إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka duɗal men ɗo Bellevue, karamoko me'en Oustaz Abdoulaye Ba ɓe seenike. Haray hiɗon geli oɗo darsu meɗen ko e wano nde ɗo alkamisaare e woni e fuɗɗaade, alkamisa e juma e asewe e ala, si 7 heures o woni 30, haray ko ɗo woni e fuɗɗaade, yaha ila masha Allah. Haray defte wonaɗe e janngeede ɗo ɗen, ko nde ɗo deftere Safatu Tafasir. Haray nde ɗo hiɗen anndi ko deftere nde Cheikh Mouhamadoul Ali Sabuni windani en. Haray karamokoɓe tedduɓe, karamokoɓe moolanaɓe, ɓe firani en oɗo Qur'an, tafsir labaɗo, tafsir mo tawi himo naftorede moƴƴa hannde e nder aduna o moƴƴa. Ɓeɗo karamokoɓe meɗen hiɓe jannande en oɗo tafsir. Haray tigi tigi on ko teddungal e mo'on, ko tooli moɗon, min weltanike on, min du'anike on, min jarni on. Si nde ɗo deftere gasi, haray hikken ɗon Suwaru min Hayatu Tabi'in. Haray tigi tigi on, nde ɗo kadi ko deftere wonde en e yewtude fii ɓeɗo tabi'inankoɓe. Ko wiyete tabi'in, ko ɓayru nelaɗo feƴƴi, sahaba ɓen feƴƴi, honno tabi'inankoɓe ɓen non aroyi. Haray ko ɓen ɗo wiyete tabi'in. Haray ko qissaji ɓen ɗin, fii ndaarugol ko honno ɓen ɗon kañum kadi wakkilorno, fii yo en ndaaru nandugol wa maɓɓe. Haray ko teddungal e mo'on, ko tooli moɗon. Haray ustaz en ɓe weltanike on, ɓe du'anike on, ɓe jarni on. Hannde kadi ɓe seenike moƴƴa, ɓe ɓuri en enen wonɓe ɗo ɓen few non hannde. Hannde non ɓural ngal no tiiɗi moƴƴa non. Haray hiɗe wiya ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Haray en torike ɓe kadi yo ɓe wakkilo ɓe wona haa darsu on lanna yandi, ɓayru ɓe seenike buy e maɓɓe. Ko wano leer gooto darsu on ƴettata, inchallah. Haray ɓe buy e maɓɓe ɓe seenike, ɓe weltanike on, ɓe salmini on kadi. Haray wano maakateɓe Mister Sow, ɓe maaki, ɓe wi'e on, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Haray ko tooli moɗon, ko to men Boubacar Diallo kadi ino siivude maakuji mon ɗin. Haray ko tooli moɗon, Oustaz. Aywa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala on, o wi'i, "ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم." Ko ɗum fuɗɗi. A tafsir, Allaamu laamu on ɗo, ɗum ko "ولقد مننا" on. Kalam. Mawti'atun ko place lil qasami wonande wondore. Ay, wa izzatuna wa jalaluna, mi wondi teddungal amen, manngural amen ngal, laqad an'amna ala Musa wa Harun, wonɗi men nemini e hoore annabi Musa e annabi Harun, bi anwa'i ni'ami, e noneji nemaji, wal manafi, e nafooreji addiniya, dinayankoji, wa duniyawiya, e adunayankoji. Wa min hano e nder ɗin, ni'matu nubuwa, nema annabaku ngu, war risala, e nema ngal ɗo nulal. Andi, ɗi ɗon hoore nemaji ɗi ɓe nemina ɗin. Nde ono sikki ala ɓiɓɓe Adama ɓen fof ko ɓuri marde martaba ka Allah subhanahu wa ta'ala ko ɓeɗo nulaɓe e ɓeɗo annabaɓe. Bon, ko ɗum waɗi noon no woodi woɓɓe hara ko annabaɓe, kono hara na nulaɓe. Joni noon, ɓeɗo ɗen ko ɓe annabaɓe, ko ɓe nulaɓe. Ɓe jeyaɓe marɓe martabaji towɗi ɗin. Andi, kono kala wonɗo kan nulaɗo haray ko annabajo. Kala wonɗo nulaɗo haray mun mofti annabayagal ngal. Wa najjaynahuma, men dandi ɓe, wa qawmahuma minal karbil azim. Ayi, wa najjaynahuma, men dandi ɓe, wa qawmahuma, yimɓe maɓɓe ɓen, bani Israila woni yimɓe maɓɓe ɓen. Minal ghammi, immordude e mette fu, ko ɓe heɓu, wal makruh, e ko aña, al azim, ko ɗum woni mette fu mawɗo e añande molanande. Wiyete sunno ɓernde hara no metti ka ɓernde moƴƴa moƴƴa. Wa huwa, ko woni ɗum le ko isti'bad Fir'auna iyahum. ko Firawna maccinɗi ɓe, ko maccinɗi ɓe, ko masalan waɗi ɓe maccuɓe. Ma ta'zib, wondi kadi haɗaali ɗon tun e lettugol ɓe, lettugol ɓe no bi qatlil abna'i. Warugol ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kadi tawa nokku alaa ka ñaawe. Hara ko meere. Justice alaa fii, ɗum hara ko kanko yamiri yo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ware. Tawte noon ko ɓe wonaa kon gollineede. Ɗum no yoni mette fof ka wonaa mette fof. Ha, ko ɗum noon Allah anndintin ɗo ɗen. Wa istihya an-nisa, e accugol ɓiɓɓe maɓɓe sonnaaɓe ɓen, ɓen ɗon ɗen, ko ɓe fii ko ɓe kurka, ɓe huutora kala ko ɓe faala. Ɓaa no anndaa kam ɓen ɗon maraa doole, ɓen ɗon ɓe warataa, ɓe accee ɓen ɗon ɗen, waɗa ko ɓe faalaa o. Jooni noon, Allah on ko ɗum, "Wa laqad mananna ala Musa wa Harun, wa najjaynahuma wa qawmahuma min al-karbil azim." Ha? Idan fa kaza. Naam, o inni, "Wa nasarnahum", men walli ɓe, kamɓe Bani Israila, "wa kanu", ɓe laatino, "humul ghalibina." Ko kamɓe wonno fooluɓe ɓe yaɓe. Ɓaawo woni ka fen, ko ɗum toujours Allah no wi'ata, "Wal aqibatu lil muttaqin." Haala meɗen inɗen, ta a ndaaru kadi giddi ɗon, accu haa kadi daroyo. Ko ɓeyna naa ko adii waawi. Ɗum fof no woyte haalaaji ɗin. Addamir, damir on ɗo ɗen, masalan, ko soomi kon ɗo, ya'ud, no rutto ala Musa wa Harun, wa bani Israila, ay, wa nasarnahum, men walli ɓe ala a'da'ihim, e dow ayɓe maɓɓe ɓen. Hemɓe woni ayɓe maɓɓe ɓen. Ko leñol hengol, ko al Aqbat, Qibtiyankeeɓe ɓen. Honno, ko yimɓe Firawna ɓen, ko Qibtiyankeeɓe. Fa kanu, ɓe laatino fa kanu al-ghalibin alayhim. Annabi Musa, e yimɓe mum ɓen, ɗum ko Bani Israila, ɓe laati fooluɓe alayhim, dow ɓeya Qibtiyankeeɓe, baada ɓaawo an kanu, ɓe laatinoke tahta aydihim, sengo ley juuɗe ɓeya, maqhurina, ko foolaaɓe. Kono Allah subhanahu wa ta'ala foolini ɓe ɓaawo nde ɓe foolano. Ko ɗum o wi'no kanko annabi Musa. Ɓaa ɓe inni, "E Musa, men lorraama ko ati e arde men. Ɓaa men ari kadi a lorraama men, kono men lorraama, kono men gerta." O innuno ɓe hen ɗum, "Fasbiru, muññe, innal arda, leydi ndi, lillah, ko Allah subhanahu wa ta'ala tun jeyndi, o kafidaandi hay e gooto. Yurisuha man yasha'u min ibadihi, wal aqibatu lil muttaqin." Allah kafidaaka huunde gooto e Makka. Hari ɓe yiɗaa sanamuuji ɗin ko wonno ka suudu Kaaba tun ka. Ɓaa tawno sanamuuji 360 no Kaaba ɗon. Kono ɓe yahaali ɓe fusi ɗi, ɓe liɓi ɗi. Ɓaa ɓe ni ko Allah nuli ɓe, jooni ɓe darto ɗum. Kono ɓe waɗno hikma ka. Ko seeɗa seeɗa ɓe arta, kono ñande ɓe aroyno. Anndi guluuji 10 ɓe udi e muɗum Madina Munawwara, sahabankeeɓe, ɓe arde ɓe waawata dartaade ɓe. Tawi na ñande weeɓi. Bon, ko ɗum waɗi, ko wiyetee kon beere, ɗa anndi moƴƴa, kono an si a yiɗaano ka leydi ma, ka yaɗa ko beere no yeeyeede, ɗa yiɗa, ko hikma ardata. Ko hikma ardata, tawno ka ɓernde ma tun fii yo nokku on iwu, kono eɗen ndaari exemple ji ni ko wiyetee kon lagi. No woodi annduɓe lagi, no woodi ɓe anndaa lagi. Enen no heɓaaɓe ɓe nga fulawa, jibinaaɓe noon anndi ko wiyetee lagiiru, lagiiru. Ko ñaamata maaro kon, coloyi waɗa e ko tiwe tiwe. Si koye faalaama maaro kon, foti ko ɓorgol puli ɗin ba, ma foti ko wuufini ka ñaamgol ɓiraɗam ɗam ba. Ɗi arata tun, ɗi guyata tun, ɗi arata ukko ka rema ton. Hiɗi anndi hara aynuɗo no nder ton. Ko hombo anndini ɗum no sikka? Hombo anndini ɗum? Waɗi haa ɗi anndi ɗum? Ɗi mari haqqil ka, ɗi mara haqqil. Ɗi jottaako nder ton. Fii hen, haqqil man no, koko golla non, ko garda ɗum, ɗan ko wujjugol non. Idan, ɗi jippoyo sera to, ɗi dadira seeɗa, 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 seeɗa. Ko ɗum ɗi arata, ko si a ndaari ko seraaji ɓurete ñaameede, ka seraaji. Ɓa ayno on ton haɗa reena ton. Ha? Ha. Donc, piyo ko fof haɗa no mari, ko wiyetee kon hikma fii anndugol no hendora ko faala hendaade kon. Wona ɗum ɗon na hertora neɗɗo on tun. Idan, fa kaza. O wi'i, wa ataynahuma alkitaba almustabin. Ko ɗon ne? Ay, ataynahuma, men okki annabi Musa e koto makko annabi Haruna alkitaba, deftere, albaligh, luggunde yewtere, fi bayani, ɓangandeeji mayre, ɓanginanɗe mayre, alkamilu, timmunde, fi hududihi, e keeri mayre, wa ahkami, ñaawooje mayre. Wa huwa tawrat, ko nde ɗo Tawrat, ko nde ɗo hikki Qur'an, defte tippinaaɗe fof ko ɓuri mawnde ko Qur'ana e nde ɗo. Naam, wa hadaynahuma siratal mustaqim. Ay, wa hadaynahuma, men fewni ɓe ɗiɗo, annabi Muusa e annabi Haarun, at-tariqa al-mustaqim, laawol ñiiɓugol, fewngol, allazi ngol, la iwijaj fihi, ngol wala tourna, ngol ɓoylaaki. Qala Tabari, ɗo ceerno ɓe maaki, wa huwa al-islamu dinullah, ko ɗum woni Islam diina Allah ka, allazi kan ibta'atha fihi anbiya'ahu, ka o nuli e muɗum annabaaɓe makko ɓen yotti jama on fi Makka. Wa tarakna, min acci, alayhima, e dow maɓɓe, fil akhirin, ay tarakna alayhima athana al jamil. Min acci e dow maɓɓe mantoore labaande, fil akhirina, artirooɓe ɓaawo ɓen. Artirooɓe ɓaawo ɓen, walla fi maɓɓe, haray ɓe mari mantoore, wa zikril hasan, e jantoore labaande. Salamun ala Musa wa Harun. Ay salamun minna. Kisiyee woni immorde amen ala Musa wa Harun, e dow annabi Musa e annabi Harun. On anndi ko ɗum karamokooɓe ɓe inni, ceernooɓe ɓe inni hay gooto wallata siɗɗo mo haa hewta, wano annabi Musa walliri siɗɗo makko Harun. Parce que ko Allah o tori, yo Allah waɗa mo wallindirteeɗo jeyaaɗo kay makko, o tuusi kadi, o inni koto makko Harun, Harun akhi, huwa afsahu minni lisanan. Ko on ɓuri laaɓude ɗemngal. Aɓe kadi kamɓe ko ɓuri faamude, anndi yimɓe so no wondi, ko ɓe no ɓuri faamondirde, hay kay o eɓɓi ɗum, haɗa oɗa anndi. Te men si haala kan kadi laaɓa, anndi wonɗo to mo annda haala kan moƴƴa kadi, ɗum ɗon ɗen, wata ko ɗo o ɗo ɗen, si min wondi, waɗanan mo annabaajo mon semmbinanmi. Allah inni min jaɓi. Newni. Ha? Eyo. Jooni noon o walli ɗon koto makko ɗo, neene gooto makko haa o woni annabaajo. Inna kadhalika najzil muhsinin. Innahuma min ibadina al mu'minin. Ay kadhalika ko ni, naf'al min waɗiranta biman ahsana, o moƴƴinɗo, wa akhlasa, o laɓɓini al ubudiyat lillah, dewal makko woni Allah subhanahu wa ta'ala. Ono min dandiri ɓe ɗo ni ɓe laɓɓini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna Ilyasa laminal mursalin. Ay, wa inna Ilyasa, tabiti Ilyasa o kadi, ahadul anbiya'i bani Israil, ko goɗɗo jiyaaɓe annabaaɓe bani Israil. Naam, laminal mursalin. Laminal mursalina, laminal mursala, laminal mursal al karim. Ko jiyaaɗo nulaaɗo tedduɗo, alladhina ɓen, minar rusuli. Ha? Laminar rusuli, ko jiyaaɗo nulaaɓe al kiram tedduɓe, alladhina ɓen, arsaltuhum, ɓe mi nuli ɓen, li hidayatil khalqi, fii fewnugol nde tagoore faade ka ɗo diina. Qala Abu Saud, Abu Saud ɓe maaki, huwa Ilyas ibnu Yasin min sibt Harun akhi Musa. Ko jiyaaɗo taaniraaɓe annabi Haruna, siɗɗo annabi Musa on. Oɗo ko taanira e makko oɗo jeyaa. Iz qala li qawmihi ala tattaqun. Ene, ay, hina qala li qawmihi. Saanga nde wi'anno yimɓe makko ɓe min bani Israil. Ala takhafuna Allaha. E on hulata Allahu on fi ibadatikum ghayrihi, e rewgol mon goɗɗum acca moɗon kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Atad'una Ba'alan wa tazaruna ahsanal khaliqin. Ata'buduna, rewe hadha sanam. Ɗiɗo sanamuji al-musamma wi'eteeɗi Ba'alan. Anndi woni hadha sanam, ɗiɗo sanamu al-musamma, annditeeɗi Ba'alan, kono ɓe jammi ndu. Wa tatrukuna, accon ibadata rewgol rabbakum joomi moɗon. Ahsanal khaliqina, ɓurɗo moƴƴude tagu. Allahu rabbakum wa rabba abaikum al awwalin. Ay tatrukuna, wacce ibadata ahsan. Rewgol ɓurɗo moƴƴude al khaliqina. E tagu. Kala ko taga ko non anndi ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala tagi. O rewa ko tagata, wata warde, wata wurntude. Allazi huwa rabbukum, on tawta ko ɗo joom moɗon, wa rabbu abaikum, kanko ji babiraaɓe mon, as-sabiqina aranɓe. O rewa goɗɗum acce ngon ɗon. On anndi, piiji ɗin ko si Allah holli on tigi tun, kono si Allah hollaali ma, a waawata yi'ude. Ɗon anndi Amr bun Jamuh, ado yi'ude o ɗo goonga, ari mo ceeci sanamuru makko ɗum moƴƴa ka. On anndi ɓiɓɓe makko ɓen, e ɓe makko naata Islam kanko o anndi haala. Kono ɓaawo no wonno ɓe gerdi haa tawi ɓe waɗi hikma, ɓe ara altum ɓe ukkondire e jon galle jon ko si hikma ɓe ardi haa ɓaawo faami. Ɗon anndi, o inno Uhudi on, o tawete nde ɗo hari Uhudi. Ɗulle ko lajo o ɗen anndi. Kono o inno yiltotaako fes o yahay, ɓaawo faami. Ɗum waɗi si an Allah faaminiima, o ta sikku ɓaawo ɓe ɗa ɓe faamaali wonde ko jayre maɓɓe. Aray ko ya du'ano ɓen no yamajo Allah subhanahu wa ta'ala, o faaminay ɓe. Ko woni julɗo on, aray ko no sallam ɓe maakiri non. Ɓe maaki, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ma yuhibbu li nafsihi." Ɗum anndi ko Anas bin Malik filli hadis o. Heɓa gooto wata hayɗe gonɗinal timmungal ngal e mon, haa yiɗano siɗɗo mon julɗo on, ko yiɗanno kon hoore mon e moƴƴere. Ko ɗum waɗi, so tawi goɗɗo no e majjere, haɗa toujours ko a wiya du'ano mo. Ɗan Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam du'antono, sey ɗon torki Allah, yo Allah on semniri Islam goɗɗo, ahadul umrayni, Umar bun Hisam, Umar bun Khattab, goɗɗe maɓɓe. Tawi noon Allah subhanahu, mo ɓurɗa, masalan, mo ɓurɗa yidde maɓɓe o, Allah semniri Islam goɗɗe maɓɓe. Ɗum Abu Jahali, ma ɗum Sayyidina Umar, tawi ko Allah ɓuri yidde ko mbo ko Sayyidina Umar bun Khattab. Allah jaabini du'a on ɗon. Awan kadi fa kaza, so tawi goɗɗo no fubbo e majjere, a arda e hikma annda na doole ma hollu ma ɗum. Ngulluji yimɓe no woodi ɓe annda, ɓe faamaali ɗum ɗo few. Ma hay ɓe faamit, ɓe ɓattaaki few. Ko Allah yiɗinta on ti. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓurtu en yiɗinde. Oɗo diina, o tabintina e muɗum. Parce que so wonti tabiti e muɗum woni ko ɗaɓɓa ko hara kadi no golle yamiraaɗe ɗi nder ton. Allah arsuku en ɗum. Naam, o inni noon qala al-Qurtubi, kano ɗo. Qurtubi ɓe maaki, wa Ba'al, ko ismu sanamun lahum, ko innde sanamu wiyetee Ba'al, ndu ɓe rewayno, kanu ɓe laatino ya'budunahu, ɓe rewayno ndu. Wa bizalika, ko sabu ɗum, summiyat madinatuhum, ko noon saare maɓɓe wiyano Ba'alabaka. Ko noon ɓe jammuno saare maɓɓe ɗen, Ba'alabaka. Wal ma'ana, atad'una rabban ikhtalaqtumuhu, mo fekkiniɗon, mo kereyiɗon, wa huwa hadha sanamu, ɗum woni nduɗo sanamuru. Wa tatrukuna, accuɗon, hiɗon acca, wa ahsana, ɓurɗo moƴƴude, man yuqalu lahu khaliqun, wa huwa Allah. Accon on mo tawata ko wiyete ko oɗo taguy, tagore nden fof. Accon Allah rewon ko taga. Huwa ko on lewirte ka taguɗo wiyete Allah. Rabbukum, kanko jiye mon, wa rabbu abaikum, kanko joomi kadi baabiraaɓe mon al awwalin aran ɓen. Fa kazzabuhu, ɓe fenni mo, fa innahum la muhdarun. Ay, fa kazzabu nabiyahum, ɓe fenni annabaajo maɓɓe on, fa innahum la muhdarun fil azabi. Ɓee ɗo, ɓe tawoynete ka lette yawmal qiyam, sabu fennugol maɓɓe annabaajo on. Illa ibadallahi al mukhlasin. Ay, lakin ibadallahi al mu'minin, jeyaaɓe Allah gonɗinɓe ɓen, fa innahum, ɓen ɗon ɗen, najaw min al azab, ɓen ɗon daɗay ɗen ɗon lette. Wa tarakna alayhi fil akhirina, ay tarakna, men acci ala Ilyas, e annabi Ilyas ɗo, asana hasan, mantore moƴƴere, al jamili laɓande, ila yawmi dini, ha ñande joddi kuuɗe. Oɗo kadi, kala e wowluɗo mo ko boni, naatata e makko, sabu nana ko ma'sum, minal ma'sumin. Ko laɓɓinanɓe Allah subhanahu wa ta'ala, laɓɓinaɓe kadi e kala bone. So a inni a aybineɓe, ko an aybata. Mantore moƴƴere Allah waɗi e maɓɓe. Naam. O, salamu ala Ilyasin. Ay salamu minna. Kisiye immorde amen woni alayhi, dow makko, kanko annabi Ilyas, wa ala ali Yasin, e ɓeygure Ilyas, e kamɓe, e Ilyasiyankoɓe, al mufassirun, firuɓe Qur'an, al muradu ko fanda Ilyasin, huwa Ilyas, woni Ilyas, wa man amana ma'ahu, kadi e ɓe gonɗi wonde e makko. O jumi'u ma'ahu taghliban. Ɓe hawtama wonde e makko ka foolingol ɗuɗugol ngol, ɓaɓɓanimo Ilyasin. Ɓa ɓe gomɗini. Ko ɗum woni, kisi woni kamɓe Ilyasinkoɓe, ɓa ɓe tawti annabaajo maɓɓe on. Naam. Taghliban kama qalu, wano ɓirta lil muhallab, wa qawmuhu al muhallabun, ɓe innaɓe muhallabuyankoɓe. Waqtara Tabari, Tabari ɓe suɓi annahu ismul Ilyas. O suɓi ko inde Ilyas. Fa yuqal no wiye, Ilyas wa Ilyasin mislu Mikal wa Mikail. Wa anna lahu ismayni. Fa yusamma Ilyas, Ilyasin. Ilyas no inne Ilyasin. Inna kadhalika najzil muhsinin. Ko ni min yoɓitirta ɓe moƴƴinɓe golle. Innahu min ibadina al mu'minin. Allah wi ɗum ɗo noon. So Allah winni ko jeyaaɗo jeyaaɓe amen gonɗinɓe. O andi, o nasama kala noon ka. Taqaddama gonɗi ardinoke tafsir firo muɗum. Wa innama khatama al aya, ayati, sabu ko timminiri aya on bi ada zikri, ɓaawo nde o janti kulla rusulin, kala nulaaɗo, bi salamu alayhi, ko ɗum o lalantori, inna salamu alayhi. Bi hatayni al ayatayni, ɗee ɗoo ayaji ɗiɗi, al karimatayni, tedduɗe, li bayani, ko fiɓangol fadl ɓural al ihsan wal iman. Ɓangingol ɓural moƴƴingol e gomɗinal ngal. An toujours o andi, innahu min ibadinal mu'minin. No ko inna kazalika najzil muhsinin. Hollugo important ɗi ɗo. E goɗɗo woni moƴƴinowo. O wona kadi gomɗinɗo. Hollugol ɗiɗo ko marɗi ɓural mawlanangal ni ngal haanaka yawitede fanɗine. Wa anna haula'i rusul. Wonde ɓe nulaaɓe ɗo alkiram tedduɓe kanu ɓe laatike jami'an ɓe fof minal muttasifina jiyaaɓe siftorɓe bi hazi sifat ɗiɗo sifaji. Ɓen ɗum sifa gomɗinal, sifa moƴƴingol. Falizalika, kono ni ɗen istahaqqu ɓe hande attahiyat wa salam. Hiwrango e kisiye wa zikre jantore hasan moƴƴi baynal anam hakkunde tago fongo. Salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Na? Ɗum hawri. Jam e kisiye immorde Allah wonde maɓɓe, dendagal maɓɓe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jazakumullah khairan, Ustaz, haray mi weltani ko min jarni fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Allah. Ko faami en ko wonɗen e janngude kon. Allah. O arsika en gollitirgol. Allah, Allah. Haray ɗo tigi tigi on ɓe weltanike on fota musidɓe ɓen. Haray ɓe weltanike on moƴƴa. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on no malnu en, yo hisin en, yo moƴƴinan en fiyakuuji ɗi. Allah. Haray ɓe weltanike on fota, ɓe jarni on moƴƴa. Ɓe windani on ga jarnayeji labaɗi, inchallah. Assalamu aleykum. Aywa, aywa, Mamadou Ba jarama, jazakumullahu khairan, onon kadi on jarama. Ari inchallah ko en hunde wotere ko ɓeydi wakkilagol. Inchallah. Jannge rewtoɗen. Inchallah. Waɗen andi kan, si a ɓattike janngol ngol hay a wawa leydi a mari baraji. Naam. Nder ton. Naam. Ɗon so woni, kun aliman aw mutaalliman aw mustami'an aw muhibban. Naam. La takunil khamis. Naam. Woni jannguɗo ma janngowo, ha? Ma, an heɗotoɗo ma yiɗuɗo. O taw won jowaɓo on. Mo jowaɓo on ko mo jokka ɓe ɗo yiɗa. Sabu ala innal makiri noon, al mar'u ma'a man habba yawmal qiyamah. So tawi woni a yiɗi moƴƴuɓe ɓen, hawnaki Allah wattude moƴƴuɓe ɓen. Moƴƴugol ngol noon konto e ɓoto, ko ka ɗaɓɓugol no nura Allah faamirte noon. Ɗaɓɓana nura haɗo woli noon, makirane noon ko honno dewal Allah ngal gerte ha ngal heɓo. Ɗum o gasata e ɓaawo gan janngugol. Naam. Wa ma ahsanu qawlal qa'ili adillu alayhi. Acce taw, acce taw. Secrétaire noon, noon joni ma darsu ɗo. O wi'i, ko ɗo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Summa salatu wassalamu ala Rasulillah. Sallallahu alayhi wa sallam. Wa ba'd. O inni wa laqad utiha lil Ahnaf ibn Qais an yatatalmaza ala aydi jillati sahabatil kiram. On andi o ɗo ɗen, monɗen janngude fi muɗum, ko neɗɗo marɗo faamu moƴƴa, marɗo hikma moƴƴa, mo Allah subhanahu wa ta'ala waɗi kadi jeyaaɗo jaabinanteɗo du'a. O inni men janngoyayno junngo faamuɓe ɓen. So men janngi, men yaha, men heɗito, men ɗaɓɓoya kadi, men janngoya muñal ka kaari. Ɗum ko hombo? Ko ila majalisi Qays ibn Asimin al-Minqari. Ko ɗon men yahayno, men heɗo, men ekkito muñal. Ɗon no holla en hen ɗum gandal ngal e muñal ngal jaka hino serti, na hunde wotere. Ɓe jannga ka faamu ɓen to ɗen ganda ɗen, so ɓe ari ɗon ɓe yaha kadi ka o wiyetee ɗon Qays ibn Asim. Al-Minqari, ɓe heɗo ɗon ne faamu. Ha o sifani en ɓe landimo ko honɗum e muñal hiɗno ɗon ton ɗen, faamu ɗon fi makko. O sifani noon ko o sifi kon. O inni ñande goo meɗen jooɗi ka makko. Ɗiɗo adda, oya no haɓɓa ha teeŋi. Oya on kadi tawi o warama. Ɓe piiti mo yeeso makko, mo jooɗi, tekki ka jullere makko. Ɓen ni o ɗo ko ɓiɗɗo koto ma on ni. O wari ɓiɗɗo maɗa on. Wo ɗum sansali programme yewtere makko nden. O sansali programme makko, o ittali ko jooɗi kon. Bon, on sey, o yamiri ɓiɗɗo makko no ɗon ɗen. Yo on ɗon ɗen kippu wattingol seɗɗo makko wara ɗon. O inni o ɗa ɗen, ça fait o feɗali mo hay fus, tigi tigi on o yoɓi taw diya ɓiɗɗo makko on, gelo 100, o inni o jonnoyi on ɗon ɗen, nene on ɗon ɓiɗɗo. On ɗon ɗen naamo ɗon yo jonne coggu. Diya on, kanko yoɓi kadi. Ha? E non, e annen ɗo ɗen, ɗo ɗen no anndi woɓɓe hay, woɓɓe woopaama ɗo ɗen, woɓɓe woopaama ɗo ɗen. Innaaɓe woopa en anndaa si ɓe woopa. Ɓe soka duuɓi jelu. Ɓaa ɓe nanngama o. Innaaɓe woopa wargol on tigi. Ɓaa non ɓe woopa on tigi kam ɓe hennda, ɓe soka, ɓe jukkina, woɓɓe heddi e mum fayda. Ɗum no waɗa nokkeeli buy ka watta. Hara yahna. Ah, nokkeeli buy no waɗa. Ah, e leyɗe goo. No gasa non ko nokkeeli goo, hara na nokkeeli ka woni o nokkeeli goo. Ah. Donc, o ɗo ɗen ko ɓiɗɗo makko wara, ɓiɗɗo koto makko wari, ɓiɗɗo makko. Ɓe inni, "Haza ibnu akhika qad qatala abnaka fulanan." Ɓo ɗo ko ɓiɗɗo koto ma no wari ɓiɗɗo ma kaarijo. Fa wallahi ma halla huwatahu. Joni Ahnafu inni o wondi Allah, ɓen ɓe o wiya janngol junngo muɗum Qays ibnu Asim sansaali jonde makko ne ka o wi ɗon, ka woni ɗon. Wala qata'a kalamahu, o accitaali yewtere makko wonno ko yewtude. Ɓaawo ɗum feƴƴi, summa altafata ila ibni akhihi, o yeƴƴiti e ɓiɗɗo siɗɗo makko warɗo on. Ko no wino mo? Wa qala ya bna akhi, kayo ɓiɗɗo siɗɗo an. Ɓiɗɗo koto an, qatalta ibna ammika, a wari ɓiɗɗo bappa maɗa on. Fa qata'ta rahimaka biyadika. A taƴiri enɗam maɗan, junngo maɗa ngon. Na goɗɗo de taƴi, ko an taƴiri enɗam maɗan, junngo maɗa ngon. Oyi? Wo a bugoki geɓal ma ngal, a bugori junngo maɗa ngon. Ma inna wa ramayta nafsaka, a bugori wonki maɗa kin, ko ɗum wiyetee ndagawal ma, ndaga bugorɗa hoore ma. Ha? O fewti ɓiɗɗo makko, o yaha, o inni wo kippu wattina siɗɗo maɗa on. Yo wattinam. So ɗum feƴƴi, summa suqu ila ummihi, naɓana neene makko, sogga ka neene kañum wara ɗon, mi'ata naqa. Gelooɗi 100, ɗum ɗo ko fiye ɗum ko diyata ibniha. Diya ɓiɗɗo makko wara ɗon, fa innaha gharibatun. Sabu non on debbo ko tungal ɗum namo ɗon. Ha? Wa laqad utiha lil Ahnafi ibnu Qais an yatatalmaza. Gon ɗi newnanama ibnu Qais o, Ahnaf ibnu Qais, an yatatalmaza, nde o janngata ala aydi e juuɗe jillate le sahabat al kiram. Ɓurɓe mawnde, sahabaɓe tedduɓe ɓen. Wa fi qimmatihim, no e nde hoore ɓen, Al Faruq, ridwanullahi alayhi. Sinama Faruq, haray anndama ko mbiyetee Faruq. Seydina Umaru. Abu Hafsin, ɗo no jammanuma Abu Hafsin. Hein? Al Faruq. Seydina Umaru Faruq. Ɓe inni noon ñande goo, Nulaaɗo ñaawino ñaawoore hakkunde ɗiɗo. O yonte ko ni saali ɓe yahi. Tawi o kanko ɓernde makko waalaaki, o ƴeewi mo soomi kaaba ka nder doleke makko, o ƴetti kaaba kan, o yaltini, o piiti ka daande nde piitoyi to, taƴi hoore makko nde. Woni ko ni menen men ñaawirta mo Nulaaɗo ñaawi sali. Hakke ko ɓe teddini fii Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Ko ɗum waɗi, hay Seydina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, ɓaawo ni Nulaaɗo on feƴƴini saɗo makko, lontike ɓen ɗon feƴƴini, ko woni haa o lontoyi, ɗon anndi ɓe waɗ jihaadi, ɓaawo ɓe yehi jihaadi, ɓe gañoyi hare nden. Ha? Jooni o sendi kanko Seydina Umar, o ɓurnani hombo? Usamata bun Zaydi. Usamata bun Zaydin. E dow ɓiɗɗo makko Abdullahi bun Umar. Abdullahi bun Umar ɓaawo anndi ɗum ɗo tigi tigi on, kanko tigi o ari ka baaba makko, inne Amiral Mu'minina, kono ɗum woniri Usama o, o ɓuralan doole, o ɓuralan goɗɗum ngo, kono o ɓurantam geɓal. Maake addoy, ɓeyni ko wawata faamude tun. Baaba o ɗo on ɓura yiɗeede ka Nulaaɗo ndi baaba ma an. Ɗum de ko Zayd bun Harisa. On Allah no yiɗno on ɓuri min. Nulaaɗo yiɗno on ɓuri ko Nulaaɗo yiɗi lan ko min Umar. Wo ɗimmun ɗum kadi, Usamat bun Zaydu o, Nulaaɗo no yiɗno on kadi ɓurma an, Abdullahi bun Umar. Wo noon, harayte suɓo ko yiɗɗen kon, accen ko Nulaaɗo yiɗi kon. Ɓiɗɗon ken, maza qala ba'da zalik? Anni raditu ya Rabbi, ya abbi. Baaba, mi weltike, mi faami jooni. Ɓe yehi, ɓe seytina. Ko ɗum waɗi, hay sonngol yeeso Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hoore maɓɓe, Allah no togani en ɗum. Ya ayyuhallazina amanu, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi, wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'di, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ndaare ko dow woni ɗon yeeso maɓɓe. Jooni noon ɓe wuuri, ɓe maayi, ɓe teddini ɓe. Ko noon goɗɗo tigi ɓaawo ɗon yenna ɓe ceerno. Kono jonto a yewtere ka ɓe saabaaɓe yennete. Hein? Idan, haray jama on e ɓeydu wattande moƴƴan. Kala yennooɓe saaba, ta heɗo yewtere on tigi few. Kala ka juɗɗa goɗɗo, sa nenno aybina saabaaɓe, immo fes moggo makko. Sa wata pusude hunduko on tigi, immo ɗon few hoore. Kanano. Ayo, aɗa waɗa ɗon fota junubu, ay maɓɓe. Aɗa weltori, parce que a bannge naali. Fa kasa. Naam. O inni, ko ɗum waɗi o fii qimmatihim, e hoore ɓee ɗoo ɗen, ɓe o janngi junngo mum Al-Faruq, ridwanullahi alayhi. Yo Allah wone maɓɓe, kanko sahaabaaɓe fof maɓɓe, na ha o ma o. Fa sahida, o tawaama kadi, majalisahu, jonndeeji makko. O sami'a, o nani kadi mawa'izahu, waajuuji kadi Sayyidina Umar, wa wa'a, o faami, o hunji aqdiyatahu, ñaawoore no o ñaawirayno, wa ahkamahu kadi ko noon, wa fakana, o laatike min alma'i talamis, ko jeyaaɗo e ɓurɗo jalbude jannganaakuɓe, allazina ɓen anjabatuhum, ɓe jibini ɗum al madrasatu al umariya, madrasa ɓe yaltini ɗum madrasa o umariyankoojo, wa amaqihim, ɓurɗo luggude ta'assuran battingol bi muallimiha al abqari al fazzi, jannuɗo ko ɗum woni anndiniiɗo o abqariyankeejo, masalan ko marɗo cembe ka faamu, al fazzi saɗɗo nanɗo, wiyetee telɗuɗo, mo suwa mum ɗuuɗa. Ɗum ko hombo? Ko mo janngetee ɗum Ahnaf ibn Qays. Naam. Wala qad qila lahu, gonɗi wi'annoma zata yawmi marratin, ñande goo, laawol goo, bima utita, ma utita min al waqar, ko honno heɓirɗa ko okkaɗa ɗo ɗen, immorde e muñal, e ne'agol an. O lannda ɗum. Wal hikmati, e faamu. Fa qala, o wi'i, bi kalimatin, ko sabu konnguɗi, sami'tuhunna, ɗi mi naniri, min Umar ibn al-Khattab, min Umar ibn al-Khattabi, haythu qal, nokku o wi'no, man mazahtu khiffa bihi. A o lanndaama ko honno heɓiri hikma e teddungal e faamu ko heɓi, o inni ko sabu kan konnguɗi ɗi o heɗino, naniri Sayyidina Umar ibn Khattab, radiyallahu anhu, haythu qala, ko kanko Sayyidina Umar maakuno, man mazaha, omo woni cantoowo, maabotooɗo, masalan, cantoowo, ustukhiffa bihi, o foygitirte sabu ɗum. Waɗo o hoore makko sama kalawil, on tigi wonay sama kalankeejo. Anndi kon canti ka? Canta goɗɗo. Aɗa no woodi waɗa awa mo yagal. Wa man aksara min shay'in urifa bihi. Mo hebbinori huunde, o anndirte nden huunde. Mo hebbinori huunde, nden huunde o anndirte nde. Wa man kasura kalamuhu, mo ɗuuɗi haala mum, kasura saqtuhu, palji makko ɗin ɗuuɗay. Mo ɗuuɗi haala, wa man kasura, mo ɗuuɗi saqtuhu, palji muɗum, qalla haya'uhu, fanɗa hersa makko kan. Wa man qalla haya'uhu, mo fanɗi hersa mum, qalla wara'uhu, fanɗa e rentagol makko. Parce que ko wiyetee kon hersa, laal maaki, ɗum e gomɗinal ko hiɗi wondi. Ɗum le ko ñande goo goɗɗo ɓe tawi no waajo siɗɗo mum, tawi on hersa e moƴƴa. O inni annda hersa to. Ay, ko watani, na on tiɗi manno. Na ya hersa. Na ɗum maaki o. Ɓe sellu mo. Hersa arta sina moƴƴere. Hersa e man no ɓondi. Si goɗɗum ɓantike, kuma kadi ɓantete. Ɗum waɗi, buy no ɓornoɗen conci jinda ka yaasi ɗo hara hersa alaa toon. Jooni noon, seeɗa kono toon jaka haɗen wondi e iman o, hersa no toon. Wala sino man qalla haya'uhu, qalla wara'uhu. Ja si a ɓorni, a ɓortike haa laaɓi, a jindi, hara hersa, si hersa kan iwi, ko watta a ɓornuɗa. Jooni noon, so woni hersa alaa, jaka iman ngun ittete. O inni fanɗa e hersa makko kan, har ena rentagol makko, so tawi goɗɗo aldaa e hersa. Wa man qalla wara'uhu, mo fanɗi rentagol mum, mata qalbuhu, ɓernde makko nden maaya. Ɗiɗo, ko ɗiɗo nani o Sayyidina Umar makko. Kan kadi, o wakkili, o faami ɗi, o gollitiri ɗi. Ko ɗum waɗi ɓe waɗa ɓe awamu. Hay pay ko yawtoɓe. Ko non woni, Oustaz, non. Hay pay koye waɗa on tigi awamu. Seydu, hiɗa andira soobeyaagal. Aray a yawet, aray a yawnaaki. Wa qad tasannama al-Ahnafu bnu Qaysin qawmahu ala raqmi min annahu lam yakun min alahum hasaban. Naam. Wa qad tasannama, gonɗi ɓantike, Gonɗo ittu o wi Al Ahnaf bun Qais qawmahu, sengo dow yimɓe makko ɓen ala raqmi wonno woniri o, min annahu kanko lam yakun o laatake min alahum hasaban. O ɓuraaɓe dambe towɗe. O ɓuraaɓe dambe towɗe. An ko dambe ma diw? Andi? Awa gasi. Wala ajallihim umman wa aban. O ɓuraaɓe kadi baaba tedduɓe e nene tedduɗo. Wala kam sa'alahu as-sa'iluna. Heewi ko landiɓe. Landimo landotoɓe ma an sirri zalika, gundo ɗum. Kono no heɓiri o martaba mo heɓi. Fa qala lahu ahaduhum, wiyani ɓe, wiyani goɗɗo maɓɓe wiyani ɓe. Fa qala lahu ahaduhum, goɗɗo maɓɓe wiyanno mo, "Man allazi yusawwiduhu qawmuhu ya Aba Bahrin?" Andi ɓe jammi Aba Bahrin, ɗum ko kinaya fi wonde ko marɗo gandal, marɗo fa moƴƴa. Man allazi ko hen, hunde o, yusawwiduhu woni waɗimo ko. Qawmuhu ya Aba Bahri. Man allazi yusawwiduhu qawmuhu ya Aba Bahri. Kombo woni mon ko hinta ɗum yimɓe muɗum ɓe. Fa qala o inni man kana fihi arba'u khisalin. Mo woni e muɗum piiji jowi, e piiji nayi. Sada, oɗo ardoto. Masalan, o wonay ko ho qawmuhu ka yimɓe makko ɓen. Khayra mudafi'in. Ara ala ittowo ɗum. Ala defa duñowo inno o ronka heɓude ɗin. Fa qila lahu, wiyanamo, "Wa ma hadhihi al-khisalu?" Ɗin woni hen ɗi. Fa qal, o wi'i, "Man kana lahu dinun," on mo laati no mari diina, selluka kan, yahjuzuhu. Yahjuzuhu, ka ɗo hiway mo, yaweede, mo jogi diina. Wa hasabun. E dambe, yasunuhu, ɗe no hiwa mo. Wa aqlun e haqqil yursiduhu, ɗe no fewna mo. Wa haya'un e hersa yamna'uhu, kano haɗa mo. Ko woni andi hersa haɗay goɗɗo waɗgol ko woni o. Ma wolgol ko faala o. Ha? On hawri? Aɗa fa gasa, ɗiɗo ɗen darsuji ko darsuji hanaɗi wattanayɗi manite. Ara ɗi yeggitaka. Donc, haray ɗum ɗo ɗen, en heɓi baraji mo wosi en gollitiri. En andi ni kadi ɓe anda ɓen. Arna janngol mara dey koye janngo hutore. Parce que ko ga gollete, to ɗen si ka heyte, to ɗen golle ala ton. Adduniya darul amal. Amma al akhira ko darul jaza. Ɗo woni gollete to ko joddi. Aɗa fa gasa, en tala subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu barki e gande meɗen, faminen kon nen kon janngude, Allah kadi o nenen hutorgol. No yamirira ɗen no. Aɗa fa gasa, barakallahu fikum. Jarama fota albarka, haray musidɓe ɓen kadi gaɗa ko iwdi ka. Kono wirnoɗen noon ɓe, yo ɓe tabitu ha darso o lanna. Naam. Hande kadi ɓe ɓurti ɗuɗude moƴƴa. Alhamdulillah. Arnoɓe ɓen fof no taɓiti ha joni, woɓɓe no ɓeydade no arde. Ɓe windude kadi, ɓe salmini on, ɓe weltanike on, ɓe jarni on. Alhamdulillah, moƴƴi. Haray tigi tigi on. Ɓe weltanike ɓe kamɓe kadi. Darso on kadi ɓe famude moƴƴa, ɓe weltori inchallah. Ah, naam. Moƴƴi, ɓe jarama, onon kadi on jarama. Barakallahu fikum. Wa shukran. Haray no heddi ke darsu Qur'an o, inchallah. Inchallah, inchallah. En natande ka darsu Qur'an on joni. O andi koye sumore kamari wonɗe, kamari wonɗen. Inchallah, inchallah. Eɗen andi, Nulaɗo sallama nulano Makka, ɗon ko nula tawi Islam on hari, tigi tigi on ko koɗo. Naam. Ɓe maaki, nande ɓe maaki, o Islam ari ko koɗo, hoota kadi ko koɗo. Naam. Tuuba lil khuraba. Wallahi wona ni ko tuŋarankoɓe. Ah. Ɓuri kon hewde noon hatta al ana, sabu ɗum ɗon, yimɓe heɓaɗo ko capital tigi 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 ko goto goto, tawata aruɓe ɓura ɗum. Sabu hen noon tuuba lil khuraba. Ah. Ɓe ɗaɓɓirima ɗon ko wiyete kon mujiza. O tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah fecci lewru ɗum pecce ɗiɗi. Feno zaman maɓɓe. Kamɓe Nulaɗo sallama, Quraysiyankoɓe ɓen, ɓe yiwno ɗum. Ande Abu Jahali inni joni ɓe accu ha sete maɓɓe arta, si ɓe arti ɓe lando ɓe, si ɓe ino ko lewru no fecci kon. Ɓa ɓe arti, ɓa ha kanko inni, oya ko mbilaya, o mbilli ɓe kamɓe ɗon. Ɓa o ɓe mbilli ɓe acci ha sete ɓen arta ɓe lando ɗe men ɗon kadi, si ɓe yino lewru ko fecci kon. On tuma no ɓa ɓe arti, ɓe landa, ɓe ni kamɓe ɓe yino ko no fecci kon. Ɗum Allah wi dagal ngal ɓattike, sabu lewru ndu seekike, ɗum ko jeeya ɗum e maande dagal goo noon. Iqtarabati sa'a wan saqqal qamar. Naam, hande ko khussa an absaruhum yakhrujuna min al ajdas ka'annahum jaradun muntasir. Ba'da a'udhu billahi minash shaitan. Allah subhanahu wa ta'ala wi ni khussa an no purtini absaruhum gite maɓɓe ɗen. Yakhrujuna ɓe yaltoyey min al ajdasi. Ɗo en andi yakhrujuna ko fi'il mudari. Waɗal taw kan. Ɓe yaltoyey min al ajdas immorde ka qabruji. Ka annahum, sika kamɓe, jaradun ko kanuuji, muntasirun saakitiiɗi. Kanu. Kanu ɗon anndi ko konti ɓaɓɓatti kono hara no ɗuuɗi ha. Muti'ina, iɓe yaccoo, ila daa'i, faade e noddoowo. Ɗum ko hombo? Sayyidina Asrafil. Ndi mo wutta wuttandu, yuqaalu, no wi'e, yaqulul kafiru o, ya kafirun. Yaqulu wel kafirun, heferaaɓe ɓen, haza, nde ɗo yawmun ko ñalaande, asirun sattunde. Ngal ɗo ñallal ko ñallal sattungal ni. Ko maala ko ɓe, ko nden ñande, e ko feƴƴata ko ngana gootum. Tagaɗo ɗen no maaboto ala ko waɗa, miɗa jogii ɗo gardi, ɓe waɗa e ɗum, e ɗum, e ɗum. Ɗum haray ko gaadey toon ɗen haray laamu ngu en toon, toon e gana gootum de. Toon ɗen nde ñande, gooto tawata ka sa no faala laamu, sina hara ko laamu ɗo no yamira noon. Kono laamu noon, ko puusata goɗɗo. Waɗa e goɗɗo ukko haa no hulɓini haa. Ko ɗum waɗi, Nabi sallam laaɓano ñande goo, sahaabaajo maɓɓe tedduɗo mo ɓe yiɗi, jeyaaɗo kadi adii ɓe naata Islam law, ɗum annde Abu Zarri al-Ghifari radiyallahu anhu. E maako no, ya Aba Zarri, inni araka da'ifan, uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, la tamuranna isnayn, wa la tawallanna malal yatima. Aba Zarri, mi yi'ima ko a lowɗo, mi torike ma ta laamu hay ko yimɓe ɗiɗo, ta juɓe wonɗo laamu, ta laamu hay ko yimɓe ɗiɗo. Sabu nala amaana no ɗon, si tawi ɗum ɗon a tottaali amaana on, ko hasboore yawmal qiyama. Ta jaɓu few. Jawdi al yatima kadi ta ɓatto few, jawdi al yatima. Kono noon neɗɗo si ɓattike hara ko lowɗo, o ñaamay jawdi al yatima. Donc hara no ñaamugol ɗum noon, hara na no haaniri noon, hara ko ella mo wallaaɗo, hara ko hita Allah yeeti on tigi ñaami. O tawan, laaɓani mo reedu. Yo noon oɗo ko sahaabaajo tedduɗo, ɓaawo naatno Islam, aɗa Islam heɓaali yimɓe 10. Law o naati, on anndi qissa makko, sen janngi ko Hayatu Tabi'in, sahaaba en yiyay ko no naatir. Ko Sayyidina Ali, ɗon anndi o tawno ka juulirde. Ko ɗum wurtuno mo haare Sayyidina Ali sallallahu alaihi wasallam ka Darul Arqam. Ka Darul Arqam ɗon tawi na kala anndi ka ɓe woni. Ko so ɓe anndi on tigi ko aade laaɓuɗo, faalaɗo naata Islam, ɓe holloye ko on tun laaɗo woni. On sey tawno Nulaaɗo yiwaali ka Darul Arqam, tum noddayno. O naɓuno mo toon. Nande balɗe ɗiɗi, ñande tati on, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, min haani ko o koɗo annda werde makko nden. Ɓaawo. O inni o kay nun addu ma ɗo an. O tigi lan, mi yettaaka ma ko addi lan ɗo ɗen, haa mi ƴettana la garanti wonde watta lan hay huunde. O ƴettani mo garanti wonde watta mo hay huunde, ɓaa ko fenaande haade alaa ko jooni ɗum jaali. O inni a tigi ko addi lan ɗo ɗen. Ko nani goɗɗo nulaaɗo ɗen. Ko yi'ugol ko on ɗon annda ko yewta humpituɗo mi annda. Min mi ni ɗo ɗen singa an ɗum ko Uways, kono mi tigi tigi on, o ittaali ɗon ka an ka. Min tawi min tigi mi aru. Allahu Akbar. Ene wala awa gasi jooni. O wa jooni en yaada. Jooni noon ko so a yiɗi, mi yi'imo ko mi aanan ma, fii mum, mi sela, mi faamina, mi hibbe on ndiyan. On tan an ka daroɗaa nani, o inni awa ko noon ɓe gerdi. Ko huli o jooni o ɗumanno haa ɓe feƴƴa. Donc, isan, on baaba hewti tawi no ko argam o naati Islam ɗon. Ko ɓe laaɓani ɗum no reedu. Jooni noon ƴettugol ɗo ɗen ɓiɗɗo ɓeyngu muɗum ma, ƴeekiraawo muɗum jonna mo postiiji hara ɗa anndina nunɗal. Ko lulle ko yawmal qiyama ko, no hulɓini haray ka. Si wonti nunɗal to ɓattude ñaam ko jawdi ka fof. Haray tigi tigi on ɗo yawmal qiyama gooto faaltaake tawta hara mo laami. Ko mari huunde hulɓiniinde noon. Ɗum laaɓano oɗo sahabaajo tedduɗo. Jooni nden ñande ko hefraaɓe ni, yaqulu kafiruna haza yawmun asir, nde ɗo ko, ngal ɗo ko ñallal sattungal ni. Ini kazabat fenni qablahum, ko atti ɓe jantaaɓe ɗo, qawmu Nuuhin, yimɓe annabi Nuuhu ɓen adino fennude annabi Nuuhu. Fa kazabu, ɓe fenni abdana, jiyaaɗo amen annabi Nuuhu, wa qaalu, ɓe inni majnunun, ko feetuɗo ni, wasdujira. Ɓe kambani mo, ɓe ngufi mo. Ɓe kambani mo jooni lettugol mo. Fa da'a rabbahu, o noddi joom makko, o tori joom makko, kanko annabi Nuuhu. O wi, anni no min Nuuhu, maghlubun, ko mi foolaaɗo, fantasir, Allah wallito lan. Du'a annabaajo. Allah jaabini. Allah wi hen ɗum, fa fatahna, min udditi abwaaba dame, dammuɗe asama, asama on. Bi ma'in munhamirin, wonde ndiyam wonɗan yuppaade, anndi munhamir. Ko woni arude. A sikkay tun woni ko fiifaajo ndawantinde. Ɗo, matar, matar, ko non, ko non, ko dow ɗan iwi, ko non, ko wancina, wa sikkay wonno e fiifaajo. Wa fajjarna al arda, kadi men tufi leydi ndin. Uyunan canɗi, men ɓuli ɗon ɗen ndiyan an iwri ley kadi faltagal ma, ɗan dow e ɗan ley, ɗan fotti ala amrin e yamiroore. Qad qudira, gonɗinde hoddiranooma. fiyaake Allah tawi hodiri fii ɗum. Iwre ɗan no dow ɗan e ley, ɗan fotti. On sey ɓa o waɗno maande no anndi ka suratu Nuhu, sura Hud dow to ɗen o inni o maande si ɗan faalaama aroyde. Hay ka huɓɓindirde taw, ka huɓɓindirde ƴettayi ɗan tubbito, hara ƴetti yimɓe kisa yolla ka laana. Kala o laana noon holli en ko sumaren ha. Maa ɗon ka yolotono. Tawi alaa nokku ndiyan ka nayatal makka. O ka ɗa, ka ɗo ada moƴƴire laaɗe ɗen fof. Allah noon yittininooma kono no moƴƴinirta ka. Seydi Allah no suti en. Allah o ƴettima wageru ni, geru ni, geru ni. No woodi innuɓe hay leɗɗe ko kanko aawi ɗe, seydi o heɓuno duuɓi. Ha. Naam, o wi'i, "Wa hamalnahu," min rondi mo, "ala zati alwahin," e laana marka pecce, "wa dusurin," e penɗe. Penɗe dusur ko pontinje ko ɗo fempira ko ma ɗum ala kullin ko waɗi kon tawi pecce ɗen no notondiri dusur. Oh. Tajri hika ila bi ayunina e ndenka amen miɗe reeni ka jazaan ɗum ko joddi noon liman kana kufira laataɗo on yeddama. Du'a mo tori on Allah jaabini. Wala kadi ko noon woniri. Taraknaha, min acci ka ɗo ayatan ko mande fa hal min mudakkir. Taw sino woodi waajitono. Mande. Noggo e ndo li ta'iha uzunun wa'iya. Ah. Waaw faamu ɗum ɗo nooru. Mande to toon ko nani. Fa kayfa kono ka laatuno azabi lette anne wa nuzuri e jettinaro am ɓe yeddunoɓe. Ko hala ko e wonno. Waaja sali en. Ɓa ɓe jaɓano. Wala kadi ko haqiqa. Yassarna al-Qur'an. Min newni Qur'an. Min newni faamugo Qur'an li zikri wonande jantotoɗo. Fa hal min mudakkir taw sino woodi waajitoɗo. Awa. Islam si a janngi jaka Allah no newni faamugol nde. Kono noon so a inni a waaway a janngaali. Bindi a janngata ɗum laabi 10 ina a hunjike ɗi. Rema dumoɗa e muɗum. Tabita toroɗo Allah subhanahu wa ta'ala kadi yo Allah faamine. Na a janngu tun hara ala. Foti ko ɓiɗɗo ma ma, taandiraawo ma. Ala kullin e ngeyngol maɗa ngol. Sabu du'a mo yangiɗa o. Allah jaabina yaltina toon, hara e faɗaali ka. Ɓaawo mo heɓuɗo arɗo ɗon nen, o du'anto baabira e makko ɓen. Ɗum waɗa ɗa tawa e ɓen. Hade ko mo gollanɗa. Faman amila salihan faliman? Fali nafsihi. Jakko e makko e gollande hoore men jaka nani. Ɓay andi goto ala gollande goɗɗo. Ayo, sabu na inna Allaha la yudi'u amala amilin minkum min zakari wa unsa. E yeɓata golle golluɗo e moɗon hay e goto. Foti ko sonnaajo, foti ko gorko. Kala golluɗo golle moƴƴe ɗen, o heɓay joddi mum. So bonɗen kadi doore yo andu, Allah toñata. Indi ko haala meɗen armata, foññe wa amaro. O wi, naam. Inna no menen arsalna alayhim, min wurti e maɓɓe rihan hendu sarsaran. Satndu wifugol. Fi yawmin e ñalaande, fi yawmi, naam, e ñalaande nahsin, awa ñalaaɗe awa, fi yawmi nahsin, ñalaaɗe ŋaasaaɗe mustamirrin duumiiɗe. Anndi ñalaaɗe ɓaleeje wonande ɓe. Ko ɗum woni, ɗum anndi ka simoore haaqatɗa ɗen, fi majje ɗon en. Ɗum anndi alhaaqatu mal haaq, wa ma adraka mal haaq, kazabat samud wa adun bil qari'a, fa amma samud fa huliku bi taaqiya, fa amma adun, fa amma adun huliku bi rihin sarsarin atiya. Sakhkharaha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma, fatara al-qawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya, fa hal tara lahum min baqiya. On sey ma wa ja'a fir'aun ila akhira. Idan, joni noon ɗen ɗon ñalɗi ko ɗen woni ɗe husuma. Joni noon sa yenni an, ɗen ɗon fof ko tawi ko jokkondirde ko ɓaleeje wonande ɓe. Kala ñalande waɗɗa bone ko ɓaleere wonande ma an. Innugol jaka yaltinta kosan e ñalande kaari, ma a yeyata ñalande kaari. Ɓe ɗo ɗe yontere nden fof noon ɗon ɗen ɓen ɗon ko ñalɗe ɗe ko katta wonande ɓe ɓaaɓe fewano e majje. Balɗe ko jeli na yontere. E tan ɗen ɗon fof kamɓe ko ɗum woni, inna arsalna alayhim rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamirrin. Duumiɗe yontere nden fof ɗe jokki. Tanzi'u nasa, hendu no ɗoofa yimɓe ɓen, ɓora ɓe, ka annahum si kamɓe ajazu nakhlin ko julle tamaro mun qa'irin irtiɗe. Andi nun hendu tuyɗi ka, andi si hendu si ƴetti goɗɗo, ƴetti goɗɗo, ma ɗum hay paykunɗo ɗen hendu ala naɓude ka. Kono ƴettimi jo yaade e muɗum fes suƴƴito e to jippinira hoore nden. Naam. O wi, fa kayfa ko honno kana latori azabi lette an e wa nuzuri e wajuji an ɗin. Jertana sali en kono sakkitorno ko halakuye. Wala kadi ko non woni yassarnal Qur'an, gonɗi men newni Qur'an li zikran nde jantore, fa hal min mudakkirin, taw sino waajotoɗo jannga nde. Jaa mo janngi ɓa Allah no elti on tigi mettata faaminde o faama. So tawi ko ɗum waɗi goɗɗo no hunjo Qur'aana fof, ko Allah elti. Sa jokki tun a waaway. Kono noon, kiikalaajo, so woni haa on tigi woni kiikalaajo hunjaaki, ɗon haray wayi wasi laawoto mo. Kono noon, so tawi a heɓaali, so a wakkilike, a walli fa e maɗa ɓen, kamɓe ɗo, hay ɓe hunjaaki buy maɓɓe ɗo faama e muɗum. Allah no elti fii faamugol Qur'aana on. Naam, o wi, kazzabat, fennino Samuud, Samuudankooɓe, bin nuzuri, ɗi waajuuji. Fa qaalu, ɓe inni, abasaran, e ko neɗɗankeejo, ñaamoowo yara, yeruujo amen min gomɗinta? Fa qaalu, abasaran minna waahidan nattabi'uhu, ko min uttira ɓaawo muɗum? Inna menen idan nden sey la fii dalaalin, miɗen e majjere. Naam. Wa su'rin. Ko ɗum e feetere. A su'ur. Aray, min feeti, so min witiri ɓaawo. Aw ulqiya zikru. E bugete waaju, jantoore, alayhi, e dow makko, kanko Nulaaɗo, min baynina, hakkunde meɗen. Bal, ko woni, huwa kazzabun, on ko hewɗo fenaande, ashirun, feƴƴintinɗo fenaande. Ashir. Ɓeyna townitiiɗo. Mawnintiniiɗo. Islam fenaande tawata, adda e puusa on tigi haa on neɗɗo townitiiɗo. Sa ya'lamuuna, ɓe fayi anndoygol, gadan, Allah wi janngo, ɓe fawi anndoygol manil kazzab, ko mbo woni hewɗo fenaande, al ashiru, feƴƴintinɗo fenaande mum nden, feƴƴintinɗo fenaande. Inna menen mursilu naaqata, min nuli mba ɗo naaqa, min immini mba ɗo fitnatan, kono ko jarrabuye de, lahum, wonande ɓe. Allah subhanahu wa ta'ala, ko on Ibnu Kasir, ɓe maaki, o yaltino sabu yimɓe Annabi Saalih ɓe ɗaɓɓirno mo du'a, yo du'o yalta ka fetere, fetere, danta muulere nde tawata, ko wiyetee kon asahr. Ko ɗon o tori Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe inni o toro ɗon ngelooba yalta. Ba yaltuno ko tawi ko duñuba kadi. Ɓe wi ɓaawo ni ba rimi, tawi hoɗo ngon fof ɓiray. Tawi ko ɓunndu wooturu ɓe mari. Ko ɗum si Allah to ɗen, wa naqatallahi suqyaha. Fa kazzabuhu fa aqaruha fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim fa sawwaha wa la yakhafu uqbaha. Ko Quddar bun Salih warno ba. Kono ɓa Allah hakke ko moni, parce que o ɓa, ɓe raɗno ɓiɗɗo, ɓikku ngo ɓe hendanooki kun non. O, ko aatino laabi tati, ɓe wi. Jooni noon o ɓe na, ko balɗe tati ɓe wuurata. Allah fonni mawɓe e paykum, ɓa tawi ɓe yana weltori ko mba wara kon, ko kamɓe ɓe anndi o wara e ma. Jooni o habbi ma ka ɓunndu. Ɓe ñande ɓa yarata noon, kamɓe ɓe yarata noon, no, taɓe yaara toon. Kamɓe noon, ñande ɓe ƴoogata nden, ɓe yarata to fof kamba. Ɓe haalde ɗum, ɓe inni, awa, so ɗum ari de, so gomɗinay. Ɓe inni, min gomɗinay, min gomɗinay, mbaaru tun. Inna o julde on, so o tori Allah subhanahu wa ta'ala, o, Allah yaltini mbanno. Ɓa Allah hunde alaa ko ɗon kamɓe, anndi kamɓe annabaaɓe ɓen, mba yalti. E jan ko ɗum enen, Allah subhanahu wa ta'ala, Nulaaɗo on kamɓe, ɓe ɗaɓɓaano ko wiyetee ko mu'jiza, wano ɗin ɗon piiji. So waɗi ɗin ɗon piiji. Kono mu'jiza maɓɓe ko ɗum mu'jiza khaalida, Qur'aana on ɓuri monde mu'jizaaji mbaɗno ila qiyamu sa'a, nde gollitireede. Hakata. Inna menen mursilu naqata, ko men imminoowo mbaɗo ngel, masala min nula e mbaɗo fitnatan, kono ko jarrabuye dey lahu wonande ɓe. Kamɓe hen ɓe, yimɓe Annabi Salihu ɓen, fartaqibhum, habbito ɓe, wastabir, muññoɗa. Hakaza. Ɓe arno kadi ko haala ko wonanno ɓe kamɓe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Albarka, haray mi weltanike on, min jarni on fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Inchallah. Inchallah. Jarama, mi weltanike on, haray yo Allah o yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Allah. Ko wonno hensina en haray tigi tigi on, en tini programme ji no feƴƴiri, en ɓeydi kadi o moƴƴa. Haray ko en anndu Allahu subhanahu wa ta'ala o moƴƴike e meɗen moƴƴere moolanaande. Hannde kadi en ɓeydi ko fota. Haray musidɓe ɓen ɓe weltanike on fota, Oustaz. Eɓe jarni on ga moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Min jarnandeji ɗuuɗuɗi. Haray tigi tigi on ko welo welo moolanaango woni ko wonde. Haray ɓe weltanike on, min du'anike on, min jarni on fota. Barakallah, jazakumullah khairan. Allah subhanahu wa ta'ala weltanike on. Moƴƴa, ɗuuɗi moƴƴa. Yedde Allah buy moƴƴa, inchallah, inchallah. Ɗuuɗi ga moƴƴa, Oustaz. Awa, shukran. Kono Mister Sow ɓe salmino. Wano ɓe maakitooɓe kañum kadi, on, koto Boubacar, kamɓe kadi ɓe salmini on. Ɓe wonɓe to ɗen France jooni. Eyi, ɓeɗo kadi, ɓeɗo mi anndaa on to ɓe woni. E koto Ibrahima Sow, kamɓe kadi ɓe salmini on moƴƴa. E koto Mouhammad, Kamɓe kadi ɓe salmini on, ɓe jarni on, ɓe weltanike on. E jaaja men Ummu Bari, kamɓe kadi ɓe weltanike on fota, ɓe weltori kadi darso moƴƴa. Inchallah. Amadou jarama moƴƴi. Tigi tigi on ko to Alassane Diallo kadi. Ɓe maaki o amina e ko duwi on ko. Haray ɓe maaketeɓe kañum kadi Sow. Ɓe salmini on, ɓe weltani on, ɓe duwani on kadi moƴƴa. Inchallah. Ko to Mouhammad Aliou, kamɓe kadi ɓe salmini on, ɓe weltani on, ɓe duwani on. Wano noon, wano noon, hiɓe ɗuuɗi ga Modou Sall. Fof mo wata ko ɗum annade. Haray ɓe fof maɓɓe, ɓe weltanama. Haray ɓe ɗuuɗi kadi ga moƴƴa. Moƴƴi, moƴƴi, on jarama, moƴƴi, barka, barka, barka. Ɗum tan subhanahu wa taala, yo Allah ɓeydu tabbitinde e ɗiɗo dartuji. Amin, amin. Danda en ɗi kuppude. Amin, amin. Haray ko en wakkillo moƴƴa. Inchallah. Kono Allah yo nenen kadi figol, figol ɗi. Inchallah. Haray jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum. Inchallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Albarka, Oustaz, albarka, on jarama, mi weltike. Jazakumullahu khairan. Inchallah. Inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, o weltanama, on duwanama, on jarnama. Haray hande kadi min ɓurti o weltanade fota fota. Haray nde tawde on seenike o buy. Haray seenande nde welima moƴƴa, weli kadi karama ko meɗen. Haray tigi tigi on ko seenato ɗon kon tawata hiɗon ɗuuɗi e seenagol ngol. Haray ɗum ɗo kadi no weltimi moƴƴa. Ɓayri ɗon geli jama on no ɗuuɗi mo. Haray ko noon kadi ɓurata moƴƴirde. Ko ɗum kadi welata karama ko meɗen. Kono haray si tawi en ɗuuɗa ga e seeɗa, haray tigi tigi on meɗen yeli yon ɗuuɗu nani, meɗen yeli yon ɗuuɗu, meɗen weltani on, duwani on, jarni on fota. Haray ko yon wakkilo, ko yon wakkilo, ko yon wakkilo. Yo Allah on malnu en, yo hisin en, yo faamin en ko woni e janngude kon, harsika en gollitirgol, yo moƴƴinan en fiyakuuji men ɗin. Haray on fuu moɗon men weltani ko on, men duwani ko on, men jarni on. Haray meɗen wiya on, haray tigi tigi on ko tooli moɗon ka Banyan Technology Service, fii en wallindirno janngiren, fii en wallindirno janngiren. Haray tigi tigi on ɗo waawi noddoyde ɗiɗo numéro ji, 664-33-06-56 e 628-08-87-07. Haray kadi ɗiɗo ɗi fof majji ɗi ka réseaux sociaux, fii on noddoyan wallindiren no janngiren. Haray hiɗon weltana, hiɗon duwana, hiɗon jarna. Haray koye wakkilo moƴƴa, koye wakkilo moƴƴa. Haray hannde kadi min ɓeydi o weltanade. Inchallah, haray janngo kadi ko ɗe defte ɗe jannguɗen ɗo hannde. Haray ko ɗe ɗo kañum kadi janngete janngo, inchallah. Haray mi weltani ko on fota. Haray ko to Cheikh Boubacar Diallo, mi yii ko winnduɗon kon. Haray jazakumullahu khairan. Haray mi wii on onon kadi ɗum. Haray ko wano noon kadi ko to Ceerno, mi yii kadi ko salmin ɗon kon. Haray o weltanama fota, on jarnama. Haray yo Allah o mannu en, yo hisin en. Haray tigi tigi on noddoye lan, wallindiren fota e ɗiɗo programme ji. Haray ɗo weltana, ɗon duwana, ɗon jarna. Haray koye wakkilo, koye wakkilo musidɓe julɓe tedduɓe. Haray faamon kadi wondema darsu El Hadj Bocar Ndiare on kiikiiɗe himo woodi. Haray darsuji ɗin fuɗɗitike. Haray hiɗon geli ɓeɗo karamokoɓe meɗen kadi, honno El Hadj Bocar Ndiare, hiɓe jannude ka galle maɓɓe nde ɗo deftere hadis. Haray ɗum kadi ko tooli moɗon e muɗum. Inchallah, haray karamoko men kadi ɓeɗo maketeɓe Oustaz Issa, haray hiɓe wakkili fota e muɗum kamɓe kadi. Haray hiɗon weltana, hiɗon duwana, hiɗon jarna fota. Haray tigi tigi on, inchallah, haray ko ɗo wonɗen e hattude. Haray en weltondirani moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Haray miɗo wiya on assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray weltanama, jarnama fota, inchallah. Inchallah, haray assalamu.